Ok, musibe. Sika ham wadi video pula. Fala wadi video pula. Rani. Kofi o musido mendo. O menira o mem. E jajira o mem. E be mo mendo. E oti nani. De ni o. Wito mappe. Gedal mappe no wi no fala ide nene mo. Nena mako jara. E interview. Kanko e Campbell. Video ye viral o hailike moja. Mindari mo. Mwadi reaction mwadi kriyo me woli fiyo video. Neni rabe go Sierra Leone do yalti. Be wi wo kambe tiki on. Wo odo ko biddo mabbe. Jiwon ko biddo mabbe. Be mawbe do ko modi mabbe. Kono la mari problem seda. Kondo problem hombo mi mari. Problem marion be da be wi kambe ko bo. Anfami. Kono bene rabe non do na hella bo. Selon ko be wi kon wo kambe be babirabe be jombidirno kono ko diamond desete ton wo dondire bo nano ko ngotu. Okay, wo well fala tajude hella don konno be yidiri konno be wondiri ha fo ba don ko pay ko explique ko dun benenira be do kala explique ko don nenira ngati sifi problem goto kadi no ton seda nani hanki minani wo kumpay kundo e babe mako e himbe seeda be ittano lagine yowgol bo ndaras be yitani ana makko wo be hewtito be nani wo be fejjini no hebi le bididi joni be rano wi kambe wo o men lande tike be beni o kambe ko modi mabbe ni ko odon jombi be ko biddo mabbe ni o jiwo ko biddo mabbe gedal be mabbe ni ko modi mabbe majjinaki kambe be faytata en be andi ha jango so be darnibe ko bibbe mabbe ko modi mabbe ni jono na video be ni obe hi ko be ndaro yi ko be mo be ngando non ko don be dacci ni rabden tay o be fini alay no be yafo selo ko be wi kon jono be do war diga ben ni kambe ko be mabbe ko modi mabbe ni nde ande do ti wonde mo laway no fi dan don video daro mo nano be kriyon nana kono ko moni on sifanade kon do fop o landi do be landi ke be kriyon be repondi fop aray wo la jogiti contact mabbe so ko la youtube mabbe no walla yo tay on petit pay ko kadi mi sikki mi hebi contact hay pay kunkun men yewta stay ko biro makko ni haray hande ara yala ka awdi tikki kadi yondu andartude mo nane acca no hakki ha mi wala video pular haray gata ko mi yewtiri non no boyli seeda kono so jentike seeda on fama haray wassalam on jara. Now Mami Fatma sa people yang go say this is my story we don't explain to all. So